bange alhaali phosphate o min jiyaadi balle maɓɓe nde wonde wiite ballal ko taw ko ngannduɗaa gooto fof ene fawa heen yitere mum gooto fof ene yiyi heen ngarta mum ko ɗum woni ballal kono so tawi wontima ana haa jooni ballal ko kaari gooto walle walla goɗɗo walle ɗum wona mana ballal kadi yimɓe amen liggaaki e phosphate he so tawi hoddirama ngoɗo wuro nomo woniri ni so tawi wiyama ko yimɓe ɗiɗi walla yimɓe tato liggoto e mana e phosphate he yimɓe liggaaki e phosphate he ene fonno ɓurde ɗon kono noon yimɓe ɓe ene jaaha toon darta golle ɓe dutto ɗumen min jiya kadi gure goɗɗe haɓe ƴettoto yimɓe ɗum ene jeeya kene ɓeydi mana haaji no musdi min kadi ɗo ko nokkuji amen goni ɗo eyyi ɗo ko nokkuji amen siko so tawi wiyama phosphate mana ha joni Ndendori Hamadou Hunare wiyete ko Waali Jala Sinthiou Poolel Awluɓe ɓe nannate joni noon yimɓe woɓɓe jaaha jibboye gadde ene liggo ɗo hen wonɓe ɗo ɓe ene gacce ɗum ene jeeya ko metti min ɓayde koye diwan amen ɓe goni walla koye nokkuji amen ɓe goni ko leyɗele ɗe min ndemanno ko hen ɓe goni soɓe nafani min kay alay saago minen min jalloro par ce que ko hen jawdi amen oranno goho ɗiɗi ko hen min ndemanno min daña komin ñaami so tawi ɓe jooɗima e dow ɗum ala kadi komin jii ɗum kay Allah minen gartam hay hunde par ce que phosphate ko minen muɗum koddi kono noon ɓe ballal mabɓe arani ɗo par ce que ɗo to kaleten ɗo damar galle ɗo ɓe gari ha ɗo ɓe mbi phosphate ne damar galle ɗo maɓe golloy ɗum ɗo tan e nder galle to jooɗiɗen ɗo kono ballal mabɓe suwa arde ɗo kadi tomin to goni hande ɗo ala neɗɗo pinowo ɗo e wuuro he biyeteɗo oɗo liggoto ko phosphate ɗo on ala e wuuro ngo hay neɗɗo goto min gala liggotoɗo e usine he kadi hakkude amen usine hay wuuro woto lombayi ɗo kadi ɓe aɓena gasa joni aɓe tello aɓe gara haɓe naata e wuuro he kono min gala gollowo toon eyyi minen ɗo phosphate min puɗɗi yiide hen tan ko lumiére kam mbiɗa andi jamma yirata toon poussiére uji kam e tampe fo e dirali emin keeɓa hen caɗele heddi noon min goytima min cuwa noon yiide hen hay hunde taw o lori min ni d' abord phosphate o hefti ko leydi amen ɗo min gaynanno ɗo min ndemanno minen e boosiyaɓe hunde horko e Hunare e ga Ndendori minen fof ndeɗe oro gello mosiɗi ɓe gari kam ɓuuri moye ɓuuri doole ɓe kefti foof no pamnata phosphate o a 1980 o naati leydi ndi cilugal nan ɗo hakkude amen Pol e weedu boosiyaɓe ɗo ngal wonno ko babiraɓe men ɗo feccere ne wuuri ni ɗo ene guuri nan ɗo ɓe feƴ koye dolɗe fof no maayi on saka mboylon ɓe gasatno mboylon kon haaɓe jiiti phosphate ɗo ɓen fof hande ɓuuri ilminede fuɗɗinoma gasi phosphate de ɓen fof jeeyi kañumen wona ɓe ɓunen ɓe jalti banggue phosphate so haydara ala komin jiitoon so wona caɗele a liirata a watta lacciri ma dow caali a liirata e boowal so tawi holko keddoriɗa a defi hirade ma jamma so hirtaka gasi so waɗama e boowal tan koko bonata saabi phosphate so leydi garori ndi yuppoto hen so lacciri nanere liruɗa garta tawandi wojji a susatani ñamde gueɗe anda produit o mo mbaɗa hen a susatani ñamde ko noon ndi bonirta haydara ala komin jiihen wona balle hôpital wona balle dispensaire uji wona balle yo sukaɓe gara liggo hen neɗɗo goto guure ɗeɗo tati mum ko neɗɗo goto heeɓi waɗede hen embouché ene liggo toon ko hay goto goɗɗo natani hay koyemo wona embouché o heɓani nadde boom liggo hen koni tan min jirata curkine ara poussiére ne ara leydi ne ara jamma yo ñalawma hay goɗɗo an taw dudu kono haydara ala minen komin jii hen tene ko ɗo min ndemanno ɗo min gaynanno min ko ɗo puɗɗimi gaynaka ɗo phosphate ɗo ittanuma hen tan ko resede ala ɗo debbo kay jibinaɗo ɗeɗo guure mo aynani ɗo ala kono haydara min jani nafoore men phosphate hakkude Hunare e weedu boosiyaɓe haalama so Waali Jala hennama hen caggal ko manqude andude ko yahata ko gati nde ɓe gari ɗo nde ari ɗo premiére fois foof ko tubak goto ne wiye Pascal o ardi koye ministre no ɗum ɗo gotum ene wiye Diop ko ɗo woni galle jaatigui makko galle Abou Sall sa wiyama holbiɗo noon mbiya ko mino ɗo woni galle jaatigui makko mo sohli waɗi babiraɓe ɓe ganduɗa yaroɓe hande duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ko kañumen gasara pikku e peel hay goto wona kañumen wona ɓiɓɓe mumen nin ɗo cuufri ala hen fof ko ɗum nin to min tawi min keeɓi emin jiiɗi wallede min batta sukaɓeɓe batta dawde hen ko ɗum tan min jiiɗi ko wallede ko no feewi kala no min gandiɗi ene heɓoro balliron min noon kala mbawɗo wallude min kadi min ñaagui ɗum ballal hay batte ala ko min jii hen eyyi min nana tan ko nde ari nde wiya ko Waali Jala Hamadou Hunare e Ndendori eyyi kono minen kam Waali Jala waɗani bénéfice hay bato niveau de phosphate ladde amen nde kadi to nayi amen goratno fof kadi fof nen hen lawol amen hakkude Hunare barama hakkude Ndendori barama hay tout dernièrement joni koɓe gari ɗo joni ko
lawol makko nder hunare ɓe tacci lawol ngol eyyi ɓe mbaɗi tracé tacci lawol ngol joni noon min ganda taw est ce que min ndewta ko sara boosiyaɓe walla taw ko ɓe gafanami ɗon lawol eyyi ɗum ɗo fof kadi min gonde ɗen caɗele au niveau de phosphate phosphate so tawi woni waɗi gartam min min ganda sonana min coynomo ɗo tan mo huɓɓo ɗo jamma walla otoji ɗi ne ndira walla min jeeyi poussiére on yaaha ala ko min gande phosphate e batte ala ko min keɓenayi hunde wa amma no ƴetta risque jaaha toon ñaagoɗa ya rokki ligguiɗa mbaɗɗa gardinage gonata naɗa garda so ɗiɗo so tato ɓenne toon à part ɗum banggal tan ballal mabɓe e wuuro ngo min gaddini wuuro ngo ngal ɗo ballal ndehe ɗum ɗo ndehe liggore ɗe walla ndehe ɗum ɗo ndehe ballitore ɗe yettaki min so taw wontoɓe mbanno ɗum yooɓe namdo par ce que arani e wuuro ngo min jirani ɗum e guitame min nandani ɗum noppi amen ala hen komin keeɓi kadi min goytima kala ten woyte min jettimaɓe goho ɗiɗi tati nayyi ha sappo délégation kip min ƴettata min gara maɓɓe min kala min d' accord mais ɓe gartani e amen ala nafoore nde min keeɓi hen so wona caɗele tengtuɗe min keeɓi hen ko laabi ɗi ko adi foof laabi ɗi mbaɗama bloqué to jahanɗa mbaɗa mintaji sappo fof mbatta ɗo mana nde ko heure 1 heure temps tawa yettaki Allah e ma liltoyde walla Allah e mum wadde gantuji nata ɗo jalta ɗo nata ɗo jalta ɗo jawdi ma ɗo oranno natti yaade guesa ma ɗo ndemannoɗa a suusa wonde hen han kadi par ce que watti wadde kenel ɗi ganduɗa ɗin kokka yimɓe ɗo jooji e gueɗe goɗɗe ɗum tagui yimɓe mbaɗi déplacement goɗɗiti ɗum hay neɗɗo goto ɓuurani yidde yaade on banggue kono banggal nafoore kam min keeɓani e banggal phosphate min noon phosphate min tini ɗo koko lebti min kono ala ko nafi min to jawdi ndi oranno ɗo ɗum ɓe gasi ɗum jawdi natti wawde yaade hen so ɗum ɓenni illa ko poussiére mabɓe noon noɓe gimmirima golle ɗe poussiére o no natirta men ni minen ko ɗum tan min tini e phosphate kono wona hay hunde ala koɓe nafi min wona to ndiyam wona to leɗɗe wona to ñamde hay hunde min meeɗa tinde ɗo phosphate nanni ɗo hunde e nder leydi he saka e wuuro ngoɗo pole lawluɓe ɗo e wuuro he mi tinani ɗo liggotoɗo hen mi tinani mi wawi wiide ala kono mi tinani kadi ala kalan ɗumen e liggoɗo mi tinani ɗum eyyi to banggue phosphate no mbiɗa ni minen kam min jibin tan min tawi ɗo phosphate o min joguino mawɓe amen ɓe gon premier liggade e phosphate uji he saabu ɓen joni duuɓi mabɓe hande manque racca won mabɓe dañi 70 jeetati hande on phosphate ko ɓoyɗo kamɓe gon premier kono tuggude ɓen mawɓe ha yetti hitande o immina pour ƴewde hankkadi nokku o ko woni hen ko wawa hutorede ngaalu ngu leydi ndi wawa naftorade wawa naftude e gouvernement he walla gurdam Sénégal sukaɓe amen won hen fuɗɗo nadde hen kono caggal ɗum banggue ken nafti minen kam immade ballal phosphate faade ɗo e wuura men Waly Dialo ene wawi min jiyani hen koye amin taw so wona lor ala ko addani min ɗo goho to jawdi amen ndi oranno ɗo ko ɗon ɓe jooɗi ɗiɗi beeli ɗi min jarnannoɗi poussiére mabɓe naati hen jawɗele ɗe joni batti rafede hunde fof min jii hen to adani ɗo nde ɓe gari nde min ganda ɓe namdi min mbi min keɓani caɗele taw kono hande to gonɗen ɗo yoɓe paam kam kala bonande jawdi bondi ɗo hen ko kamɓe goni sababu puisque ndiyam ɗe nayel ɗe jarata ɗe ko ndiyam mbaɗɗam engrais jawdi ndi fof sa limi ɗiɗi tata ɓenguel ko ñawguel min tinani foof ballal mabɓe ɗo e wuuro he min tinani phosphate o adami ɗo tan ko ñaw e tampere ɓesguji amen nin ɗo hay goto kono gollal emin jogui sukaɓe alhamdulillah rabbil alamin emin jogui jangguɓe emin jogui ɓe ñagani jogui joni sukaɓe tokoso hay goto nanna phosphate min ngala e golle phosphate alami intérêt hay batte wo amma chaque année encore so lewru korka darima ɓe gaddata almami amen sac sukara e caisse tandarma on itta totta wuuro ngo fof facca Sinthio Polel sac sukara caisse tandarma Waly Dialo sac sukara caisse tandarma chaque année une fois sel phosphate Waly Dialo Sinthio Polel ɓe kooti ɓe ganda min gandaɓe eɓe lori min noon e o saaha wona minen wona ɓesguji amen wona jawdi to min gaynata wona ɓiɓɓe ɓe jibini liggo toon wona laabi amen ɓe mbaari kemin joni tan minen gayal phosphate kay kam tampini min tan min jiyani lorgo leɗɗe min jiyani liggey sukaɓe min jiyani ɗo henne banggue phosphate ko nanni wuuro ngo wiya ɗum ɗo ko garta wuuro ngo min jii tan koko phosphate bonnani min sibi minen guese amen min ndemannoɗe ko hen phosphate dari jawdi amen beeli gonɗi ɗo ɗi keneɗi e poussiére uji eko nanguiɗe eko waynon e gasoil ko natta e nder beeli he ko hande sa yalti saraji wuuro amen ɗi feccere jawdi jiyata kene maayi nden adande ɓe gaari adande min keɓani caɗele hande noon
min keeɓi caɗele musɗe saabi jawdi ndi ko hen min gurno min liggaki ko jawdi Allah men tan ko heɓi min dewno hamin ñaama hamin jara hande kala ko mayani tawata kene ñaɓini yahande a daari galle salsalɓe oɗo ɗi jiiɗa ɗo ko fof ko jawdi ñawdi woni ɗo jawdi sono selli fayata ko ladde oɗo société miniére oɗo minen kam ko saɗen tan min jii hen gati ɗo joni école amen o waɗi ko en face e huccidde société he sukaɓe ɓe ne keeɓa ɗojjoji ɗi ganduɗa min donc famde ni kono so tawi a daari hen sahaji a tawat ko affaire poussiére phosphate o ko on hokkataɓe ɗiɗon moɓɓoji à chaque fois min hay enseignant ɗi directeur uji nan ɗo passé e wonɓe ɗo ɓe foof toujours sukaɓe ɓe goyto affaire rafiji mabɓe haaɓe codnaɓe ordonnance uji pour nde walliddeɓe e hen ɗum ɗon saabi ɗum ko société miniére oɗon poussiére mabɓe arata ɗo kono hay batte nafoore mabɓe arani par ce que so tawi yimɓe ñawni yimɓe ponno ko jogana ɗumen safara holto safara woni ɓe gaddani ɓinde hay case de santé saaha ɓe ƴeewa waɗande min poste santé pour so yimɓe ñawi mbawa safrade hen ɗum ɓe mbaɗani to banggue kam lor ɗum kam mana haji kam ɓeyde ene jeeya ko ene jibinani min nde wonde poussiére o ene jogui wonde sahaji so tawi wona golle ɗe no min gumminirta golle ɗe e sahaji ko wayno so tawi kenel ɗi ene bippa poussiére o sahaji ene lora min sibo min teskima ni ko phosphate o naati ɗo henno ko ene to banggue wone sukaɓe walla wone mawɓe won ɗojjoji batti ɗojjuɗi ɓe ɗoccatano ɗin ɗojjoji ɓe mbino mbaɗa lawol waɗaka ɓe mbi ligguey one kadi ma yimɓeɓe fof ƴeewa ne gurdi hen ɗum kadi newaki heddi noon hunde foof ko saaha mum waɗi min ñaagui nde min ballete min daña gollade hen min balle hen emin jogui miskineɓe min daña wawde wurde hen emin jogui laabi kamɓene kadi emin jogui ko wawde wallude min laabi walla ko wayno dispensaire uji en min keeɓa gueɗal tan saabu heeñere ngaalu phosphate ngu sen koddiri ene wawi wiyede hande woni koye nder wuuro Waly Dialo ko heddi ko foof so woni no pecce nayyi hen feccere wotere ɓe puɗɗi ligga toon pecce tati keddiɗe foof sen koddiri ene wawi taw ko wuuro ngo huufi ɗum walla taw ko wuuro ngo jooɗi hen andi ɗum noon so waɗi fodde ɗum ɗo ko wayi ɗo ko ɓayde ko ɓeɗo Allah waɗi ɗumen ɗo tawi ɗo ko arsiki mumen ɓen ne poti yidade hen koye mumen ene poti wurde hen ɓe poti waɗande min laabi ɓe mbaɗani ɓe jogui camion ngaji ɓe mbawi jorde laabi ɗi mbaɗa pommuji taw sartaji mbawi yaade motoji mbawi yaade koyɗe mbawi yaade kono foof ɓe mbaɗani poussiére o no mbiɗani en fonno waɗanede suudu safrode ɓayde mine mabɓe koddi so wawi poussiére uji ene jeeya amen ni ko ɗojjata ko ene wawi taw ko poussiére uji ɗi e jawdi ndi poussiére o e leɗɗe ɗe no haggirtini e fuɗɗo li fof kala ko kene ñaama hen ene wawi dañde hen caɗele banggue ɗum joni ponno ƴewande min dispensaire ɓe mbaɗa ɗo walla ɓeyda min force min mbawa yarde walla ɓe jii sato no wayni hay so ɗum ɓe gadda balla mabɓe ɓe mbawa wallude min sato kono ɗum foof min ciwa dañ ɗum taw kene haale tan kono min jiyani taw